assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayago haalirde Pindi TV jaam Allah waale moon on calminama ɗo gonɗon eno gonirɗon kala en jetti jomiraɗo jaam bawɗe dokkuɗo men sembe e bawal ha gartuɗen ɗo kuccitɗen e yeɓiyankoɓe men en juulen nelaɗo makko Allah sallallahu alayhi wa sallam en gaari hande e rubinu men jayndeji garandi men alkamisa hande nogase joyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho eɗen gondi e bani men gorko mo garli Moussa Niang jaam waale ma sa wi gorko mo garli wima debbo mo doɗel diiri mamma on paami tigui o wiyete ko Salamata Amadou Dia ko debbo pullo tigui wiyete noon min calminima Sala ko noon tigui min calmini bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw habrede Pindi TV tawateɓe nder e bawaleɗi kala so ɓiɓe piindi gam humpito en gaari tigui Sala huɓtidinde mabɓe oɗon aadi nde on noon subaka kala koɓe sabbiɓe subaka kala ko ganduɗa koɓe sabbiɓe ganduɗa kay ko ɓoyde fadde Pindi TV gam kay humpitade holko kewe nder leydi Sénégal kono kay holko kelle gadane jeyde leydi Sénégal ko on aadi tigui Sala garɗen ɗo o fimdirde oɗon bandiraɓe ko noon tigui Sala daari ɓuuri firtude nde tawno firtowo aadi ne wawi ñamde aade wadde Moussa holko ɓuuri tengtude hande e jaydeji men ha joni ganduɗa ko kaɗon haala Ousmane Sonko jittugol lefol horma makko ene waynanogo jaydenkoɓe leydi Sénégal goppani alhaali hoorejo Pastef fo caggal ɗum ne tawi nder nde ɗiɗo jaydeji ko amma ɗum ko Sala alhaali nguɗo ñakku coronavirus fuɗɗigo guila e ñalawma hecci hanki ene wayno noon jeydenkoɓe leydi Sénégal garti hen ɗum ne tawi nder jaydeji Salamata Amadou Dia ko noon tigui udditiren jayde enquête ɓe mbi ko la justice à l'épreuve des tensions ene wayno noon ganduɗa ko ɗeɗo balle e ɗiɗon seppoji tijjaɗi wondiɓe hoorejo Pastef o hollitɓe so keeɓi yamirore kono kay so keɓani yamirore kala hatta ɗumen seppude e nder bolli lamorgo ngo woni sababu kayya dadiɓe leydi Sénégal ɓeydude kayya tekkinde walla mbiyenna sembinde nden ka sécurité o e nder bolli lamorgo ngo ɗum tigui ganduɗa ko tawete e nder ndeɗon jayde enquête kamɓe jaydenkoɓe enquête noon ɓe koccodire oɗon biteɗo Elimane Kane kañum kadi soutien kongi nous pouvons avoir encore compté sur la cohésion sociale ene wayno noon ha joni ko ñorgol walla mbiyen jokkere enɗam ɗo e nder leydi Sénégal caɗa saabi kay walla mbiyen wona sababu ganduɗa ko caɗele mbasa wadde walla musibbaji mbasa hen yiyade kono juriste goɗɗo cuuɗen kongi o wi ko république foti wonde kay ko nokku mo ganduɗa ko ɓesgu Sénégal walla mbiyen ɓesgu taweteno nduɗo leydi ko nokku mo ganduɗa ɓe poti ɗuwade walla mbiyen nokku ɓe poti moltade kono kay wona nokku mo ganduɗa foti kay riwtudeɓe walla mbiyen waɗeɓe opprimé marginalisé ɗum tawi nder ndeɗon jayde ɓe garti kadi ganduɗa ko ɓeɗon ardiɓe galleji diine ardiɓe kadi ganduɗa ko o cellal leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay ko ñesimo no hanniti ni ɗo e nder leydi Sénégal alhaali Ousmane Sonko ha joni ne continue fawede junggo ɓen wondiɓe makko to Bignona o wiyete ko maître Biaji koye nder classe tigui e yesso ɓeɗon sukaɓe ɓe jangguinanno ko toon tigui laamu ngu tawimo faye makko junggo ɗum ene tawe nder helloɗi ɗaɓo nden jayde enquête Sala ɓe garti e ganduɗa kay ko alhaali ganduɗa ko poɗɗe ganduɗa ko jeyteɗo e nder leydi Sénégal ɓe cuuti hen kongi ɗum ko hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jeyde hen koɓe enquête ko noon tigui holko jayde Vox Populi fi Vox Populi wi ko temedde jeetati ujunere ɓe ganduɗa kay ma ñakkoɗo e lamorgo ngo ɗum kay ko adi hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi manam 2022 ɓe kolliti ko 3 380 355 Dakar wa tawteɓe ɗo e lamorgo ngo taw koy ko hoɗɓe ɓe ma ñakko kayno hannidi ene wayno noon oɗon campagne de vaccination waɗi ciblé walla mbiyenna joofi ko ganduɗa ko temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati nayyi ujunere pawɗi temedde joyi nogas ɓe ganduɗa kay ma ñakko ɗo e lamorgo ngo ene wayno noon on opération waɗi débuté ene wayno noon cible oɗo sac ko 22000 fuɗɗi tigui ñesede deuxiéme vague o noon ma won 120000 wiide jayde hen koɓe Vox Populi ɓe kolliti tigui ganduɗa ko hoore leydi ma ñesono hannirni caggal Mamadou Talla caggal maître Aissata Tall Sall caggal on jagoro cellal ene wayno noon hoore leydi Macky Sall ma ñesono hannirni ko hande tigui jogori wonde sanga waktuji 16 to palais de la république e wiide jayde hen koɓe ganduɗa ko Vox Pop ɗum ne tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo ko ma ɗum ko Sala ɓe garti alhaali tekkingol nden ka la marche avortée la police mobilise les gros moyens pour dissuader ene wayno noon ko police walla mbiyen dadiɓe leydi Sénégal mbaɗi dente cete nder lamorgo ngo gam kay hadde ɓeɗon wondi Ousmane Sonko seppude bolli lamorgo ngo ɗum en tawi nder jayde kono kay hoorejo Pastef o natal mumen tawi nder hello joɓo ɓe mbi ko Sonko va perdre son immunité lefol horma ngol ganduɗa kay ene wone do hoore makko gongol sababu wasdemo notiyade mawko ganduɗa ko wasɗum e ñalawma aljuma janggo wiide jayde koɓe Vox Populi kono Sala joman ɓe ganduɗa gonduɗoɓe ganduɗa ko allergie walla mbiyenna wonduɓe ganduɗa synergie ene wayno noon ko météo walla mbiyenna ANACIM toppitiɓe walla mbiyenna resnaɓe alhaali weeyo walla mbiyenna ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti tigui janggo fa tugude ñalawma alkamisa hande fadema ñalawma samedi ene wayno noon on poussiére ennuɗo o ma artu tigui e nder ganduɗa koye leydi Sénégal kala e kuɓalla ko information moɓe kokki ene tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jeyden koɓe Vox Populi ko noon tigui Moussa jaɓanni jeyde las
jayde las de l'électricité dans l'air ene wayno noon ko alhaali guitugol lefol hormongol Ousmane Sonko frappe France dégage ganduɗa ko gomugu Guy Marius Sagna e Pastef tigui ganduɗa ne piiɓi ma seppuri tugude tigui ganduɗa ko place de l'indépendance ha yaɓanma palais de la république ko ɗum tigui tawete nder ndeɗon jayde ɓe mbi ko l'état positionne des anti-émeutiers au niveau des rond-point ene wayno kala rond-point ɗo e lamoro ngo ene wayno noon dadiɓe leydi Sénégal pawi toon des émeutes walla mbiyana pawi toon ko dariɓe sembuɓe ene wayno noon gam tekkinde kaɗon nan nden kaɗo e lamoro ngo ɗum ko helamaɓe tataɓo kono kay ko natal hoorejo Pastef o ardi tigui nder nden jayde las ɓe garti ala haali pomme de terre ɗo e nder leydi Sénégal ɓe koliti tigui pomme de terre kewɗo ma won kay ko bonni walla mbiyan ma won kay ko boni ɗo e nder laamu leydi Sénégal to e ñaayi ene wayno ɓe koliti pomme de terre kewɗo ma bonno ko ganduɗa kay saabi ɗum ko ɓeɗon wiyeteɓe Sine Guindia concurrence tigui gonɗo hakkude mabɓe ma won kay pomme de terre kewɗo ñolɗo walla mbiyanna bono no feewi ɗum kay ko bonande faade leydi Sénégal ko ɗum ne tawi nder hela mabɓe jeeɗata ɓiyo kamɓe jayniyankoɓe ganduɗa ko o las e nder hela mabɓe jooɓe ɓe garti ala haali ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo luuɓe hôtel Lagon to Mbour kono kay ndeɓe luwata oɗon hôtel sala ɓe mbi ko goto mabɓe kala o wi ko min komi ɓi hoorejo leydi Macky Sall goɗɗo wi ko ɓi hoorejo Idriss Seck ene wayno noon ndeɓe jaltate e nder oɗon hôtel tawɓe keeɓi facture mo ganduɗa ko 1 million 500 000 francs yoɓi on kalis noon ko Ibrahima Sarr kono ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo kay pawama juuɗe no hannirte ni e wiide jayniyankoɓe las ko noon tigui holko jayde quotidien le quotidien addi le quotidien levé de son immunité parlementaire Sonko dévêti demain ne wayno noon ko ñalawma janggo tigui hoorejo Pastef fo jogori wasde ngol ɗon lefol hormo mum gongol sababu wasde mo yaade notiyade ɓe mbi noon ko wondiɓe Ousmane Sonko piiɓi seppude e ñalawma talato tigui ɗum ne tawi nder hela mabɓe jooɓo kamɓe jayniyankoɓe le quotidien jayniyankoɓe majjambal ɓe garti e ngal alhaali ganduɗa ko manditare jeytare leydi Sénégal ponɗo wonde arwanire capanɗe jeegom e goho manam 61e anniversaire mo andi indépendance leydi Sénégal ene wayno noon ko oɗon brosse gonɗaɗo covid 19 wayli ɗum jayniyankoɓe majjambal diagne ɓe koliti men wonde oɗon kayya ganduɗa ko indépendance fête d' indépendance 4 avril tigui ponno yuɓɓinteneɗo kala hitande e siftorde e siftinorde bandiraɓe hitande ɓennude o yuɓɓinno kono kay hitande hikinde kadi 4 avril oɗo tigui sala jayniyankoɓe quotidien koliri en tigui ganduɗa ko jogorani ko yuɓɓinede ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ne tawi nder goɗon hello tatamo nden jayde quotidien le quotidien holko jayde les échos les échos wi ko les deux ados se font passer pour les fils de Macky et de Idi ene wayno noon ko sukaɓe ɗiɗo ganduɗa kay ko notirtoɓe ganduɗa ko inde eɓe mbi kay ko ganduɗa ko hoorejo leydi ndi jibiniɓe kono kay goɗɗo wi ko hoorejo CESE conseiller économique social environnemental Idriss Seck ko kañum tigui woni baba mum ene wayno noon ɓeɗon ko facture mo 1 million 512 000 francs ndeɓe jaltata ɗum ɗon oɗon hôtel Lagon dow mo Mbour ɗum tigui fawno dow hoore mabɓe wasdeɓe jogade koɓe jooɓi woni sababu tigui ko instruction ganduɗa ko Ibrahima Sall fils du président de la république ko kañum tigui yomi ɗum ɗon kono kay dadiɓe paye mabɓe juuɗe no hannirta ni kamɓe ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo oɗo saabi tawi juuɗe dadi ɗe alhaali Ousmane Sonko tawtama tigui nder ndeɗo jayde Vox les échos Sonko envoyé à l'échafaud ene wayno noon Cheikh Bara Dolly Mbacké ko kañum tigui Abdoulaye Mokhtar Diop mo ganduɗa ko grand serigne de Dakar kañum tigui cuuti en konngui ɗum ne tawi nder ndeɗo jayne ɓe mbi ko sofrote sala sa naati ndeɗo jayne yippiti hela mabɓe jooɓo ma taw en ɗiɗon konngui kono hakkude Abdoulaye ganduɗa Mokhtar Diop hakkude mum Cheikh Bara Dolly ko noon tigui holko jayde le soleil ɓe mbi ko l'état va intensifier les réalisations 9 décrets de classement de forêt pris pour consolider le PES plan Sénégal émergent vert ene wayno ko alhaali ganduɗa ko ɗiɗon travaux Promoville tali carotte tawata tigui nder yogue e ganduɗa ko koñuji walla mbiyen e beddaji lamorgo ngo kono kay ha ko wona lamorgo ngo e nder yogue diwanuji leydi Sénégal ɓe koliti tigui hoore leydi ndi gam kay ɓeydade sembinde oɗon alhaali ene wayno noon jokki ɗeɗon peele gam kayya yonnude kono kay gam kayya hokkude doole walla mbiyenno hokkude image ganduɗa ko ayaw yongo leydi Sénégal woni sababu kay hay lorgo ledde ne tawe tigui nder yogue boli kono kay ma ɓeydu ɗum ko konngui ɗi suuti nde ganduɗa koye batu jagoɗa hanki ndu wonno hoore ni ndi ko ɗum ɗon tigui woni yiyande makko woni pima wonde PUDC Promoville ko ɗum tigui woni konngui ɗi ɓuuri artude hanke nder nguɗon batu jagoto en tawi nder hela mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jeyde guendirɗe alhaali covid 19 noon le président Macky Sall se vaccine aujourd'hui ne wayno noon wini ko jayde en koɓe ganduɗa ko le soleil tentinde tigui ɗiɗon konngui jayde vox populi ɓe wi ko 784 520 personnes prioritaires ciblées à Dakar woni kay ganduɗa ko Diofa mañe ko ɗo e nder lamorgo ngo Diady Diop Sangomar Sala
woni ko jaynenkoɓe ganduɗa ko le soleil gadi oɗo subaka ko noon tigui jabanen jayde libération ari koye ala haali ganduɗa ko ɗereji walla mbiyen nationalité sénégalaise nationalité jeeyaɗo ɓeɗon ɓe ganduɗa kay jeeya ko ɗo e leydi sénégal kañumen kokka oɗon nationalité ko alda yamirore kono kay ko alda e lawol ene wawi noon goto e ɓeɗon en jeeyatiki koye daes ko présumé mo ganduɗa ko daes ganduɗa koye jeeya ɓeɗon heɓɓe ɗiɗon ɗereji ɗi ganduɗa ko ndemani lawol woni nationalité leydi sénégal ahmad alomzi alias abou oumar alomzi ene wayno noon ko kanko tigui fawa junggo caggal kay waɗede mo signalé omo jogui tigui gonno ko oɗon secret étranger tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati manam 2013 ko ɗo e lamorgo ngo tigui wuuri ene wayno noon oɗon mo ganduɗa hokkiɓe ɗiɗon ɗereji woni fawd chaw ko kañum tigui kokkuɗoɓe oɗon certificat de nationalité fawama junggo no hanniri ni tuggude lewru août 2020 ene wayno noon goɗɗo oɗon abdoul ahad agne archiviste ko kañum tigui liggotoɗo to service des affaires civiles et du sein ene wayno noon kañum ha joni yaaka koko dogui e oɗo saaha mo kalde tan sala guyka carburant walla mbiyenna kuɓama to sénastock clean oil ene wayno noon addi caɗele kewɗe bara gueye ganduɗa kay woni caɗele to ganduɗa ko clean oil woni kay on guyka kalɗo no kuɓama woni caɗele ganduɗa ko tawete nder jayde libération e gueɗe hello mabɓe nayako ko noon tigui Moussa Nia uddiren jayde stade arti koye ganduɗa ko 8e de finale aller ligue des champions e kikiɗa hen ko tigui ene wayno noon ko potital hakkude ɓeɗon ɓe ganduɗa ko atlanta wondude tigui ɓe ganduɗa ko Real de Madrid Real heeɓi fartangue ganduɗa ko lappudeɓe kono Manchester City tigui heeɓi fartangue ganduɗa ko yiya ko lappude pottal mum e ñalawmankoɓe mbi ko les merengue arrache à l'arraché contre l'Atlanta de Bergame 19e succès de suite les citizens dictent le roi à Mönchengladbach ene wayno ko Manchester City kañum heeɓi fartangue lappude tigui Mönchengladbach pottal mum hanki ɗum woni ko jeynenkoɓe ganduɗa ko leydi Sénégal kono jeynenkoɓe coftal balɗe ɓe gadi ɓe ko Europa League des Sénégalais Koulibaly en mission remontada Sima défi Vardy ene wayno noon ko Europa League guel ɗon kawguel salama yuɓɓino hannde ni kono kay Kalidou Koulibaly défenseur mo leydi Sénégal fetto auto Napoli ene jaatigi e ɓeɗon fettoɓe guel ɗon kawguel saabu club makko Napoli mo leydi Italie e wiyande jeynenkoɓe stade Salamata Amadou Dia ɗum tigui woni ko tawete kelle gadane jaydeji leydi Sénégal e oɗon subaka alkamis ko noon tigui Moussa Nia Allah jarama gasi ha laaɓi kabaruji men robinde jaydeji garannoɗi men e oɗo ñalawma hannde joni paden koye toɓɓere men ɗiɗama woni carika walla mbiyen divers men noon hannde jahaten ko e seppoji ɗaminaɗi ɗeɗo balɗe e nder leydi men Dakar e kuccodiral hannde Adji Sarr woni oɗon suka debbo tumbinoɗo Sonko wonde yettima ɗum ko on tigui hannde huccodirta e juge 8e de cabinet e nder ɗum noon eɗen mbaɗa erago tan e ɓesgu leydi Sénégal nde rentoto no fewi walla nde wasata wadde ɗin seppoji saabu préfet mo Dakar yamirani ɓe wonde ɓe mbaɗi ɗin ɗon seppoji saabi ɗum noon ko dente kaɗade saabu haɓade mboroso covid 19 kene wodande ɗin ɗon coalition ngaji ɗi ganduɗa ko dariɓe gam haɓanade ko ganduɗa ko fewani walla ko rewa walla wawnere wonde sen walla mbiyen ni walloɓe Ousmane Sonko e nden ɗon haare kañumen de mbi ko yahoɓe kode jaranen ɗumen hunde foof wonde ɗin seppoji ko waɗoɓe ɗumen rokkede yamirore walla wasi rokkede yamirore ko waɗoɓe te sen ƴeewi wona lawol rewani lawol no fewi saabu so tawi kuulal yaltinama fawama kuulal ngal ɗon foti ko ɗoftede saabu ko enen joƴƴini ɗon wonɓe ɗon ne totta men ɗen ɗon kuule kono wadde ɗin ɗon coalition ngaji a poti woppude ɗin seppoji ɓe mbasa ɗum wadde saabu ɓe jamira walla ɓe ƴeewa yewride koye mabɓe feere wonde nde ɓe ganduɗa aɓe mbawi hollidde ko musataɓe mette mabɓe taw wona seppoji so ronki ɗum ko jibinta ko moƴƴani saabu hande kala e nokkuji nder Dakar guila e rond point ngaji ha ko nandi hen dadiɓeɓe nan ɗon pawa saabi ɗum tan ko wadde préparé janggo e jaam ko heeɓori hewde ko sen garti kadi e nde toɓɓere woni nde Adji Sarr nde hande mo huccodir e juge 8e de cabinet won wiyannoɓe Adji Sarr ala ɗo e nder leydi men Sénégal tottama passeport yeehi kono ɓe sikki firtima ɓaade mo huccodir hande e on ɗon juge wadde firti ko omon ɗo e nder leydi men Sénégal levé immunité parlementaire Ousmane Sonko ni ittete ko janggo so Allah jaaɓi sanga woppiɗi 1 ɓe sikki so ittama wadde mo waw notoyade ɓen ɗon noddunoɓe mo pour gam jewtide makko e alhaali on ɗon kanko kadi wino so tawi on ɗon wudere hormo ittama so aɗama convoqué 9h05 omon toon mawo notoyoɓe ɗum noon wadde Moussa Niang ko ɓeyta hen kono tigui sala garami koye toɓɓere ma haadande nde woni hala haali seppoji ɗo e nder ganduɗa ko booli lamorgo ngo walla mbiyenna wondiɓe Ousmane Sonko min kay mi salaki seppo kono kay calimi ko violence saabu préfet so andite ke ganduɗa ko seppo pacifique hokkude ɓe ganduɗa ko dalilu seppude saabu ko dosgal leydi ndi hokkiɓe possibilité seppude ko dosgal leydi ndi hokkiɓe possibilité daranade ɗo mabɓe donc ils ont bel et bien le devoir walla mbiyenna le droit ganduɗa ko wadde ganduɗa ko manifester wadde mbiyenna manifester avec la paix
manifester ganda koye jam e dow dere taw ala bonnude taw ala ganda ko garmi garaji taw ganda ala fitnaji là je m'engage kono kay so woni seppo ganda ko bonno walla mbiyen keloje ganda kay ko garmi garaji wadde he moɗon seppo hay goto hokkata on autorisation te hay goto kadi jogata hokkude on autorisation wadde men préfet de Dakar so tawi ko seppo wonata ko pacifique ganda koy ko non violence ɗum tigui harojini ganda ɓe kokke ganda possibilité yamirore autorisation seppude no hande ni ɗo e bollamal ngo ko amma ɗum ko garti arti ganda ko al haali Adji Sarr holko tagui Adji Sarr ne loske ko di Ousmane Sonko min ko ngalɗo namdal mbaɗanmi saabu sa daari ko fewuji ko kamɓe tigui mbaɗɗa wadde Adji Sarr dartono Ousmane Sonko daro kamɓe tigui ɓe losgue lawol gotol saabu sa daari al haali ɓeɗon joom salon e joom galle mum ganduɗa kadi e oɗon deuxiéme masseuse ko kañumen tigui loskida e lawol gotol mbaɗalma auditionné kono Adji Sarr loske ko di Ousmane Sonko moi je le vois autrement donc nak ko kalɗa ko tigui eɗen ñaagui deere e nder leydi Sénégal taw fitine wasa ummade kala ko wawi wonde ko enen foof ganduɗa ko yiyande ko wotere saabu julduɓe laana anni mumen walla mbiyen fandare mumen Salamata Amadou Dia ko jofɗoyde kañumen kala ko noon tigui Moussa Nia gasi ha laaɓi kabaruji men robinet diayndeji garannoɗi men hannde oɗo ñalawma en jetti en jarni cameramaniji men e monteraji men nde tawno kala ko fewata hen ko kamɓe mbaɗata onon ne yeeɓiyankoɓe on ñagama yafude kala ko fewani hen saago amen tan ko weltinde moon e yettinde moon kabaruji ɗi no hannirta ni hen kono wona haydara wona kadi wadde hen ko muusi moon kala ko fewani hen on ñagama hen yafude no fewi ha janggo so Allah jaaɓi robinet diayndeji men keesi on jarama